بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Haray ko noyi julɓe, musidɓe an julɓe kala ko on ɗon e aduna on. Ɗo hiwro, miɗo salmina on, miɗo lando on si tawi hawri ɗon e jam kala ko on ɗon. Hara miɗo jogii ɗo waajuuji seeɗaaji ma anndintingol ko fanɗi ɗo fii ko yowndiri kon e nde julde wonaande e juuleede ɗo janngo. Ɗen anndi hannde ko yawmu Arafa. Haray ñalaande Arafaare nden ɗo, ko yen hebbin du'agol, toragol Allah subhanahu wa ta'ala, hebbinin janngugol Alqur'an. Annden hannde ko ñalaande ɓurnde moƴƴude e ñalaaɗi ɗin, e nder ñalaaɗi ɗin fof e nder hitaande nden. Nde ɗo ko ñalaande ɓuraande yiɗeede ka Allah, ko ñalaande nde golle moƴƴe ɓura yiɗeede ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray miɗo toro en, yen hebbin e nder nde ñalaande ɗo jantagol innde Allah, wi'ugol Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hebbinen wi'ugol Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Hebbinen wi'ugol Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hebbinen jantagol innde Allah, hebbinen yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, hebbinen waɗugol ko moƴƴi mo kala e men yo eto. Hannde nde ñalaande ɗo, yawmu Arafa, ñalaande ɓurnde teddude, ñalaande e ɓurɗe teddude ka Allah subhanahu wa ta'ala, hebbinen toragol Allahu e jantagol innde Allahu e waɗugol moƴƴereeji kala ko wawɗen hannde e nde ñalaande ɗo. Si wi'e ɗum ɗon, haray en anndu e janngo ko julde. Haray enen julɓe ɓen en wasondiri, en yamondiri, janngo ko iidi. Si tawi hawrino yaheede ka iidi, haray no woodi ellaaji moolanaaɗi wonɗi e waɗude. Honɗi woni ɗin ellaaji? Hiɗen yi'ude jiwɓe fokkitayɓe iidi ɓen, tawa hay tikkawol ɓe alaa ka hoore maɓɓe. Tawa on tigi no yawde juuloygol iidi, tawa ko julɗo, tawa tikkawol alaa ka hoore makko. Tawa on tigi ɓornoto haa moƴƴa, to ɓornoto haa o paroo, o ɓorno conci makko julde, tawa tikkawol alaa ka hoore makko, o fokkita juuloygol iidi. Haray oo ɗoo, ɓe jiwɓe wonɓe waɗde ɗum ɗoo, maa ɓe sonnaaɓe wonɓe yehirde nii ka iidiiji, haray yo ɓe fellitu julde maɓɓe nden jaɓataake few. Bal haray ko lette ɓe mari, ko kamba ɓe mari, sabu kon ko ɓe woni e yahude ɗon, ka ngeruuji iidi taa ɓe taara, ɓe ɓornaaki conci ɗi tawata no surri ɓe, no surri ɓalli maɓɓe ɗin. Haray yawgol juuloya iidi, ko yawgol juuloya. Nani ko sala ko juulugol. Kala concol ngol tawata sellataake goɗɗo juulirangol, maa ko tawata ɗum ɗo sellidata e julde few, ko wano non kadi ngeru iidi ngon sellidata e ɗum ɗon. Si tawi sonnaajo no juulude, hiɗen ɗo fop, hiɗen jaɓi defte fiqhu ko addi kon, e ko ari e mum hadiseeji Nelaaɗo, wonde manna suuɗugol ɓanndu ndun fow, ɗum ɗo en fow hiɗen jaɓi wonde ma sonnaajo so juuli, tawi o ɓornaaki conci surrayɗi ɓanndu makko ndun, julde makko nden jaɓaaka. Jooni no, en alaa yiltitaade ɗin dalilji, sabu wata vidéo on juutu. Ɓay ɗen anndi yimɓe ɓen, si tawi vidéo on juuti, yimɓe ɓen hettotaako, yimɓe ɓen kadi waawataa partage'ude mo, maa taa mo jippinde moƴƴa. Ko ɗum waɗi mi faalaaka yo vidéo on juutu, kono non ko e faandude nden hewto. Ko honɗum woni ɗum ɗo? Yamiren sonnaaɓe men e ɓiɓɓe men jiwɓe ɓen fop, si ɓe yawde ka ngeru iidi, yo ɓe anndu ko juulugol ɓe woni e yawde. Yo ɓe anndu ko rewgol Allahu subhanahu wa ta'ala ɓe woni e yawde ka ngeru iidi. Wanaa paragol, waɗa parfum, waɗa nebban, waɗa maquillage, maquilloo haa hatta. Ɓaawo ɗum ɗon, si tawi hawri ɓe makiike, tawa ɓe taara, ɓe tiggaaki, ɓe ɓorni basenji. Ɗum ɗo haray yon tigi anndu o bonni iidi makko ndin. O bonni kadi baraaji ko heɓoytoo ka iidi kon. Kono ɗum ɗo no heewi e iidiiji ɗin, tentinen non ka fulawaaji e ko nantata e sifa ɗum ɗon, ka yi'etee jiwɓe hellifaaɓe, fokkitayɓe juuloygol iidi, taa ɓe waɗaa tikkawol e hoore maɓɓe. Hare non ɗum ɗo no harmi. Ɓee ɗo ko ɓe woni e yawde kon ɓe heɓoyta baraaji. Bal ko bakkatu ɓe woni e heɓude, ko waɗi non Allah subhanahu wa ta'ala no yamiri sonnaajo yo ƴettu conci timmuɗi. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Allah subhanahu wa ta'ala jippini ayatul hijab, وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. فاسألوهن من وراء حجاب. "Fas'aluhunna min wara'i hijab." Ɗum ɗo fof ko ayeje ɗe Allah subhanahu wa ta'ala jippini fi hijab, fi yo sonnajo on ɓorno conci timmuɗi, suuɗayɗi ɓallu makko non. Ɗum ɗo noon hare janngo ko iidi, yamiren ɓiɓɓe men jiwɓe ɓen, yamiren sonnaaɓe men ɓen, yamiren ɓe annduɗen ɓen fow, yo ɓe ɓorno conci suurayɗi ɓe, ɓe annda kadi ko yawgol juuloygol ka iidi, ko yawgol rewgol Allahu subhanahu wa ta'ala, yawgol ɓatto ka Allahu. Yo sonnaajo yaltowo on wata o waɗu parfum, wata o waɗu maquillage, wata o waɗu maquillage, wata o waɗu parfum, o fokkita juuloygol iidi. Ma ɗum on tigi o ɓorno conci tawata ɗe juulata. Kala fokkituɗo ka iidi, yo ɓorno conci. Kanko sonnaajo on, o ndaara o tawa simo juulude, in conci ɗon hiɗi sella ka o juulira ɗi tawa ɗi yonay mo juulirgol ɗin ɗon. So fokkita o ɓorno ɗin ɗon ka suudu makko, o fokkita ton yahugol ka ngeru, ka juuloyte ton, tawa mo ɓorni conci timmuɗi, suuɗuɗi ɓandu makko ndun fop, huuɓitinɗi ɓandu makko ndun juulugol, hara so ari ka ngeru, o jooɗoto, o heɗito khutba, ko almaami ɓe waajoto kon, o jooɗo, o jooɗoro needi, si waktu o yoni o juulata, o julde makko nden hino jaɓa. Ha tawa julde makko nden no jaɓa. Si wi'e ɗum ɗon, haray annde onon sonnaaɓe ɓen e worɓe fow, nde julde ɗo ko julde weltagol. Kono non wonaa yo on tigi weltoro ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini. Haray ɗe yiwde hannde ka juldeeje, sinimanji no udditeede, ka yimete, ka beere yarete, buyno noddini ni orchestre ɓe yimooɓe e amooɓe, hara ka beere yarete ñande julde ma bimbi julde. Wallahi mi wondiri Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala addiraali nde julde ɗo fii yo en yeddu mo. Bal ko ye rew mo, ɓattoɗen mo, habbiren ñande julde. Yetten mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, wi'en la ilaha illallah, wi'en subhanallah ñande julde, wi'en la ilaha illallah ñande julde, wi'en subhanallah ñande julde. Ɓattoroɗen Allah subhanahu wa ta'ala jantagol inde makko e hirsugol layyaaji ɗin e rewgol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala ñande julde. Ko ɗum waɗeten ñande julde, bimbi julde, ko ɗum Allah yamiri en, ko ɗum nelaaɗo on gollayno, ko ɗum ɓe waɗayno. Wonaa ko tawata kon hannde jiwɓe go'o ma sukaaɓe go'o hino waɗi ñande julde ko ñalaande yimirde, e ñalaande yarirde beere, e ñalaande waɗirde jeeno, e ñalaandeeji fijindaaru, e ñalaandeeji waɗugol ko faalaa o. Hare non ɗum ɗo ko huunde harmunde, wonaa ni lislaamu on faamirte. Goɗɗo on o ɓattorta Allahu ko Allahu on harmini. Ñande julde, si innama ya welto, ko ya weltoro ko dagi. Ɓornoɗa conci laaɓuɗi, ɓornoɗa conci ɗumanniiɗi, surrayɗi ma, conci laaɓuɗi, conci moƴƴuɗi. Wona jantotoɗo inde Allah, jantotoɗo inde Allahu moƴƴa, yahayɗo ka moƴƴi, yahayɗo ka ko moƴƴi waɗete, yahayɗo ka waajete, wona yahayɗo ka amete, wona yahayɗo ka jeenooji watte, wona yahayɗo ka beere yarete. Hare non, miɗo wasiyo on, o wasiyo ɗo, onon julɓe ɓen fow, kadi tentini on non sonnaaɓe ɓen. Wallahi non kala ko golluɗa ga aduna ɗo no windeede, malaika ɓen no windude. Imma ngal gollal ngal golluɗa ɗon, ko gollal naaday ngal ma aljanna, ma ɗum ngal gollal ɗon ngal naadete yiite. Kono alaa gollal ngal goɗɗo gollata aduna ɗo, tawa ngal kontirtaake ka yiite, ngal kontirtaake ka aljanna. Jooni non, tentini en non sonnaaɓe ɓen, ñande julde, ɓornagol haa moƴƴa, ɓorno haa waɗa basinji, waɗa nebbam makiyo, tiira fotooje, ma ɗum worɓe goo kadi no toon hara no jombi, lunno ɓeyngu mum, jippina ɗen fotooje ka Facebook ma ko nantata e sifa ɗum ɗo, hara hiɗen inna ɗe golle mon ɗe wonɗon e gollude ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala no windude ɗe. Onon tigi suɓe ɗe golle mon ɗe wonɗon e gollude ɗo. Ko o sonnaajo woni e paraade, o paro, o ɓorno, o yalta ka suudu makko, tawa gorko janano mo o yi'i wo o fitinay mo. Ma ɗum on tigi o ɓorno bodi hum, ma o ɓorno pantalon hum, o yalta ka galle mawɓe makko ɓen, o yaha ka yimete, o yaha ka amete. Wallahi non, miɗo landi ma an o sonnaajo julɗo ɗo. Ɗe golle ma ɗo, ko ɗe ɗo wonɗa hebilde fii ko naatiroya aljanna. Ma ɗum ɗe golle ma ɗo, ko naatayɗe ma aljanna. Ma ɗum ɗe golle ma ɗo, a sikku, a aroya yawmal qiyamati, hara Allah kontataɗe, hara Allah ndaarataɗe, hara Allah haajataake e majje. Wallahi, Allahu ndaarayɗe, o kontayɗe, o haajete e majje, o windayɗe, o wallinayɗe, o yoɓete kadi an wonɗo e gollude on. Ko ɗum noon miɗo tori on, onon sonnaaɓe ɓe, muññane diina kan, muññore diina kan, muññoroɗon lislaamu on, gollon golleeji moƴƴiri naatayɗi on aljanna. Si tawi an jiwo on a ndaari a tawi hiɗa laba, hiɗa henti, hiɗa mari ɓandu, ƴettu conci lislaam, ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirma ya suuɗu ɓandu ma ndun fop, ɓornoɗa suuɗa ɓandu ma ndun, yo moodi ma yone. An sonnaajo on, Yo moodi ma yone. Yone ko ndaara, yone ko fijira, yone ko waɗida kala ko faalaɗa, yo moodi ma yone. Kono wata yawtu keerol ngol, ɓornoɗa conci labaaɗi, fitina woɓɓe, tiroɗa fotoji, sakitana aduna o few. Haray ya andu Allah subhanahu wa ta'ala, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o yoɓete ɗum ɗon kon ko wonɗa e wadde ɗum. Iɗa felliti non, so yoɓima ɗum ɗon na aljanna o naɓay ma, kaka yiite o naɓay ma. Ɗum ɗon kala julɗo miɗo inna, kala gollal ngal wonɗa e gollude, peesal ngal hoore ma, ta jaɓu goto peesal. Ngal gollal ɗo, kaka aljanna ngal naɓay ma, ka kaka yiite. Sa ndaari a tawi gollal ngal, kaka aljanna ngal naɓay ma, haray gollungal wakkilo. Sa tawi kaka yiite, haray rento ngal, woɗɗitoɗa ngal, ndaara deftere Allahu nden, ndaara sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ndaara julɓe moƴƴuɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala fewni ɓe wonda e ɓen ɗon. Wona heɗotoɗo Qur'an ñande julde, jangowo Alqur'an, heɗotoɗo Alqur'an, heɗotoɗo yahayɗo ka waajuji, natayɗo ka tawata ka waajete, rentoɗen boneji ɗin. Buyno sikkude, si tawi newinanama haray Allahu yiɗima. Si tawi hawri, a tawi ko Allahu newinan ma kon, kaka yimete, e ka beere yarete, e ka boneji watte, haray andu na moƴƴere. Fewnu, haray ya fellitu, Allah subhanahu wa ta'ala yiɗarima. Si Allah subhanahu wa ta'ala yiɗima, o newnete ka tawata ton ko moƴƴereji waɗete. Ka jange, Alqur'ana jangete, ƴettugol conci. Haray non, anon sonnaɓe ɓen, ɓalli ɗi Allah subhanahu wa ta'ala okkori on ɗin, tawi hiɗi laba, tawi hiɗi janɗi, tawi hiɗi foti. Ƴette ɗiɗo ɓalli, waɗon ɗi ɓattorɗi Allah subhanahu wa ta'ala. Waton ƴettu ɗi ɓalli, waɗon ɗi wallitorɗi shaytan. Waton ƴettu ɗi ɓalli mo on, waɗon ɗi ɓalli yiite jahannam. Waton ƴettu ɗi ɓalli mon ɗo, yeddiron ɗi Allah. Waton ƴettu ɗi ɓalli mon ɗo, wallitoron ɗi shaytan. Si tawi sonnajo on, a pari yike, a maki yike, a ndaari a tawi ɗa laba, a ɓornike conci ŋariji, a ɓornike pantalon hoy ɓiƴi koy, a ɓornike bodi hoy, a ɓornike ɗum ɗo, a yalti ka suudu mawɓe ma ɓen. Ma a tirike fotoji a sakiti, hara ya andu a wallitike shaytan, a wallitike yimɓe bonɓe ɓen, a wallitike shaytan, hara ya andu werde ma nden ko yiite jahannam, si a tuubali ɗum ɗon ado a mayde. A mara kadi garanti, kadi Allah subhanahu wa ta'ala wurnete ha tuuba. Ko ɗum waɗi ka anduɗa ɗon, ko ɗon accitata ɗum ɗon, tertoɗa ɗum ɗon. Kala marɗo foto, mo tawata ko sonnaji, ka o tawata o ɓornaki, o tiggaki, o suuɗa ɓandu makko no fop, yo ittu. Kala ka o mari ɗum ɗon, o wona jango Alqur'an, o wona rewo Allah subhanahu wa ta'ala, o wona jogitiɗo ɓandu makko ndun. Ande ono sonna ɓen Allah subhanahu wa ta'ala yamiri on, o accira daali on e hoore mo yo waɗu kala ko falɗon. Ndaare kala ko Allah yamiri o waɗon ɗum. En fop ndaare ko Allah yamiri en ko waɗen ɗum ɗon, tertoɗen waɗugol kala ko woni. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Hade miɗo tori on partage ane lan oɗo vidéo e nder aduna on fou, kala ka julɗo woni, fi oɗo vidéo hewtu. Hara non mono faala lan noddude ka WhatsApp ma ka Messenger, ka WhatsApp ma, haray numéro on ko 610-05-15-92. Hara mi salmini on kala ka wonɗon, no tori on partage ane lan oɗo vidéo. On jarama fota. Assalamu alaikum wa rahmatullah.